yamde jeedidi silmaji capande nayi woni do e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba dum na selli teddube heedibe refi fulfulde kodo men wala mbiyen joni ko nyoggande jewte wadade taskara mon totama kongol woni ko ngareten ko winda e jayndeji di ko hen paaden ko addi dum Rama Diallo mi salminima Amadou Barouba holko buri hen tentude hande en kalan hala segila leydi Afrique ummintede yade to Kiev e Moscou yewtidode hoore be Russie e Ukraine yalla jamna hebe hakkunde Ukraine e Russie wonata teddube jantore men mawde paaden ko to Guinée e o saha sukabe duudube rewbe worbe no reerdiri wadugol gimi hino wiye Islam dum ko sabu sukabe dido et Haji Oumar Balde e Mohamed Dieng be no noddire dimedi joni ko kabaruji coftal balli Rama en garate kabaruji coftal balli so tawi mi softani non men dahol no batten softu jehe e kabaruji coftal balli yettowo desewal CAN U17 andete hande hakkunde Sénégal e leydi Maroc non Amadou fuddude yamde sappo e jeenay kiikide hande Maroc e Sénégal podondiran ko fati e folotiro fuku koyngel Afrique sukabe be dumubben timmay sappo e jeddi tafon fade ngodo fijo e wadude handen e eltobe dido kipuji kambe jiwtide jahnian kobe kenga hollude sigila mabbe Abdoulaye Diallo wadanta en janto ngaltino diral hakkunde di kipuji didi na ko webata e biol elto kipu mo Sénégal sukabe fijobe makko ben heblike no fewi ko fati ngal kawral Serigne Saliou Dia comme on dit une finance no wiite ni tan kawral timmodi diwi tan fijude nde kono ko foldi sukabe be non paami dum e be jidi windude tarik haraldi U17 kawral amen e Maroc non webata ko ngol wadata laabi tati ko min kawro e mabbi e ko timmani hitande tan min polibi gotol be poli min gotol min teldi e mabbe gotol e min kebloni kawral ngal no fewi haysi tawi meden teddini kipu mo Sénégal kono meden kadi meden wawi fulde kippu kala ko dum hollite elto mo Maroc e dum Seyd Chiba wi be wada ko be wayi kon fo ngam be heba polgu e ngal kawral o fati e potite badde e ngal do kawrital Sénégal ina jogi kippu modjo e dendagal teddungal ngal min jogani Sénégal mamin bad fijongo min bada ebboje kala ngam folde wadde miden bayi folde kippu kala jango mamin kollir dum ngam etade hebde polgu e dongal kawrital ko hande din kippuji didi tino dirta e yamde no gayi e go'o ko dum woni go'o Sénégal e Maroc no hewta ka timmal go folotiro fukku koyngel sukabe e dubi mu hewtali sappo e jeedidi fade on don finale fidede hanki Burkina hebi nokku tatabo mbien dum woni ciagande be kawi Mali do dide goten Amadou Barouba dide de fu ana gonta sa tawdede fijoji coupe du monde U17 warore tonto Peru wonata a jarama Rama Diallo keroden joni nyoggande jewte wadade taskara mon tottama kongole nder nde yontere ko Fatoumata Sisawane wadanta en ka nyoggangol non toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama kongol e nder nde yontere e altine on feññinani men jiyande mon ko faati e lowdingol cimtol ngol oni yaltini ko faati e wargo civil be mura e nder Mali Amadou Moustapha Diallo Guinée Bissau hakkunde Mali e Nations Unies wonde ko koninkoɓe Mali ben e arɓe ben hoɓɓe ben wone warde yimɓe ben ɗum ko selli ken Afrique ɗo yo ɓaccu jattugol laamu si ɓe jatti laamu waro hooreji tun waɗata sabu sa yiɓe noddi koninkoɓe hoɓɓe ko ɗe geɗe wawata addude sa ndaari hande ko wone feƴƴude Mali e Burkina a taway ɗum no yurmi enen Afrique ɗo wona Mali tan yo koninkoɓen accu sammingol laamu jatta laamu jogo laamu hakkunde ko waɗi Mali kon ko kamɓe tigi hina goto Cheikh Amadou Tijani Diaji ko Mozambique ndo foko kompoloji occidentaux en contre Mali joni ala foko mbadirni sona boni référendum Mali o sona dum hunde wadi joni hakke duubi didi o mbi odon jogi satellite mon jaltine satellite mon kollon dalilu modon kon ala foko be gaddiri dido halluji hande sona habe mbada décourager yimbe kadi e référendum Mali mo anni wadde en mojje leydi mun en mojje population Mali leydel Afrique francophone de fof ala fo jogi loi mudum ko loi gila indépendance mo France addi fawe yimbe joni non Mali anni yimbe wadde loi mudum tan ko
loi national joni noon kamɓe koɓe contre mum e gardugol France. Ko holɗum ngol accitugol e hooreɓe tato FNDC battinta e alhaali dawro Guinée. Baboubacar Gambi yeesoɓe tato FNDC woni ko accita haray noon si woodi weltiɓe woodiɓe weltorale hiɓe inna hiɓe accitede e hoore condition tawata si ɓe accitama ɓe wawata wonde hiɓe yewta fi politique ɓe tawde seppoji on condition ɗon o sattay e maɓɓe avocat ɓen weltorali no ɓe accitira noon saabu ɓe ɓaarorali sariya on e nder ɗi lebbi 10 ɗi ɓe sokaɗo fof ñawore waɗali ha ande si tawi hiɓe bonni waɗi si ɓe nanga e si tawi ɓe toña si ɓe jogita. Nawa Diallo so tari Guinée accitugol ɓeɗo yimɓe FNDC ɗum tan mbawa addude jaam hedi Guinée. Il faut polisaɓe gacca ƴettude bal réal ɓe mbara yimɓe ɗum ɗon si continue hono ɗum noon wawa addude jaam he leydi. Yimɓeɓe sono mbaɗa manifestation koko welani ɓe keeɓi ɓe potani ɓe tirde bal réal ɓe mbawi ƴettude gaz bomba ɓe walla ɓe ƴefta camion ji ndiyam ɓe cara he dow mumen. Joni yimɓe waraɓe ɓe ko ɗumen ɓe mbi hen est ce que laamu no fotini deƴƴirde ɗum wawa attirde jaam he leydi. E alarba on andini men no yiruɗon janggo cinéma on e nder Afrique. Souleymane Ba Sénégal cinéma hande darde mum no foti ƴewtede sabu cinémaji ɗi natti wonde saaleji cinéma natti wonde nokkuji ɗo wonatnoɗo sabu ko neɗɗo yoɓatno taƴo biye yeeɓoye ɗum hande sa welama jeeɓa ɗum e télé ma walla jeeɓa ɗum e portable ma wadde waɗoɓe cinéma heɓe poti waylude darde ɓe mbayla ni lowdi beela heɓe mbawa kontinde ɓe guura sabu tawde cinéma ne mbiya ɗum ko 7e art te arne koko sohla e aduna he. Sambo Jel Amérique alhaali cinéma e nder Afrique hande kam ene yatiri caggal no feewi nde tawno cinéma ko meccal bangal fayida ko kutorgal ngam findinde rendo hande noon ɓamtare internet o hande wonti goto foof joɗoto e salle mum tan fina waɗa vidéo sara e rendo ɗum noon moƴƴani kadi meccal ngal hande to batte gartam ngaluto heewani e tawno hande pinde foof yahata waɗa vidéo waɗa YouTube gasi pinde foof kadi yaha yeeɓa taw haydara yoɓani nden eɗen gandi wonno ko saluji cinéma saɗa yeeɓa il faut gara joɓa comme no leyɗele tubakoɓe ɗi toon eɗen gandi mbaɗowo cinéma ene wuura e meccal mum. Ko honno jaɓɓorɗon nde ñawore Nicolas Sarkozy hoorejo kiɗɗo Faransi e alhaali gogingol jukkoje kasoɗe o fawano ka ñawore aranere. Mahamadou Demba Sar Boubacar men ko Samar ñawore Nicolas Sarkozy toon e France gandal men heewani he caɗele Nicolas Sarkozy jagira kono noon eɗen nana wi'e wondanoma hareji bannoɗi toon e Libye e wargo Kadhafi jungo mum laaɓani hen kono noon min kam e yiyande am Nicolas fotani sokirede ko wayno wargoji e baɗɗi toon e Libye ko fedde ngotago aduna o fof haaldi hawriyoɓe jan e dow Kadhafi wona feere Nicolas ta tawi woni ñawre waɗe nden yo ñawre nde waɗe e fedde ngotago aduna o fof. Haruna Sawti Côte d'Ivoire Nicolas Sarkozy ñawore fawande dow makko to leydi France ko hunde moƴƴere ene hollir tan wonde neɗɗo kala ko mbawɗa dañde kala martaba mbawɗa jogade so tawi ko a waɗi ko ala lawol tan ñawore no foti fawede dow ma ɗum noon ne foti wonande e windande yimɓe wonɓe aduna o foof ene foti kadi wonande kulol e hooreɓe leyɗele wonɓe e jappere oɗo saaha joni e wattude haqqille e rentade kadi woni gueɗe banggue goɗɗo noon mbasen nadde erreur wonande mo fonno yaade CPI mo fonno kadi sohede duuɓi 10 ɗum ɗo ko justice France noddimo ko justice France o joguidi alhaali wona CPI ko waɗi France ko ɗum woni ɗo e ñawede wadde o wonani e ñawede ko waɗi Afrique walla ko waɗi Libye. En ka taskaram on tottama konngol e altine arore. En jettimo no feewi kanko Fatoumata Sy Savané kanko waɗa nden ndeɗo ñoggande ko winda e jayndeji. Rama mi salminima lagol ngol. Mi salminima Amadou Barouba. Ko winda e jayndeji ɗi puɗɗortoɗen ko e ngoɗo heblo ngo hooreɓe Afrique goni heblade gam yahude toon to Kiev e to Russie. Afrique no heblo nelude hooreɓe mum to Kiev e to Moscou. Non Amadou puɗɗire nde jandi Le Monde wi hooreɓe leyɗe Afrique jeegom anandoma toon ɗen woni Sénégal, Zambie, Congo, Ouganda, Égypte e Afrique du Sud. Taw ko e muye ɗe fuu wo goote e heɓande hono nde ɗo hamde hakkunde e leyɗe ɗiɗi ɗon no Russie e Ukraine heɓande ɗen safare taw ko do nanodiral ndu kibaru nanirama Cyril Ramaphosa
Vladimir Putin e kanko Volodymyr Zelensky fu ɓe jaɓi joni ɓe jaɓɓoto hono ɓe ɗo to galluji maɓɓe to Moscow to Kiev. Rama en jokkat e jayde le point nde jayde warti e o alhaali non jayde le point wi leyɗe Afrique ɓooyi yeddodirde hono e ɓele wonno koɓe jinganta e nde hande nde ɓe potayno hono leyɗe Occident ɗum wonno ɗe ɗo leyɗe Europe e tawti fa hande du leyɗe Amérique hawtude e ɗoytirde Ukraine e leyde ɗo hande hollude to ɓe camdori ɗum heɓa kano fahamede Sénégal e Afrique du Sud kamɓen jaɓayno jingande fay leydi e woteji gaɗaɗi to ONU rowani hoynande hono Russie jukkoje caggande ɓe nangi haɓude e Ukraine. Eritré kam kalamnino lawol muɗum ɓe galda e anniyaji koynaɗi ton jukkade Russie. Kenya e Rwanda kamɓen ana jahadunodu e leyɗe wallitije Ukraine. El watan wi muye Afrique woni kaɓorɗe ɗe joƴƴine na mbiyen deeƴa non laaɓi muye Afrique ɗe wana tan joɗade na ƴeewa hono kuuje mbaylol to ley aduna e nduɗo kibaru dawol ngol hooreɓe leyɗe Afrique ay koto to Moscou e to Kiev woni na holla tan iɗe jiiɗi joni na iɗe jeli heɓude dande majje e ley adunaru hono jokkirta waylorade el watan wi hooreɓe leyɗe haɓoje jaɓi jaɓɓade umminteɓe leyɗe Afrique ton suloyde nde hande ɗe golle ko cegilaɗe na mbiyen hemlaɗe jilla lebbi taw ko yiɗi on fof goto yitude jam Fondation Brazzaville kam woni hoore segila ɗe golle nde ɓe laamiɓe ummanto ngal jahangal ɗum ɗon lamnaka taw Amadou Barouba ka wi el watan ho ardiɓe hono goɗɗo miijo ana jeli ɗum laato e lewru waruru ndu taw koye on wakkati kibaruji yogana kumpita du Vladimir Putin horejo leydi Russie kam na heɓinano kawri tan to Afrique du Sud e lewru jeɗɗaɓudu waruru e janel watan wi ɓe umminteɓe wona heedanoɓe tan nano maadu ñaamo ko ɓe fuu ɓe tefata joni woni jam warta hakkunde Ukraine e Russie. Afrique woni ruunde ɓurde tampude e nde ɗo hamde ɗum battini ko heewi e faggudu e nguure leyɗe maɓɓe. Rama Diallo le pays non lamdi salla Afrique wawa jibude yite huɓɓayde to hakkunde Ukraine e Russie. Non lamdal ngal woni salla Afrique wawma ñifude nge yite huɓɓo e hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi ɗo no Russie e Ukraine caggal ko ɓuri hitande nde ɗo hamde fay so tawi yoga e laamiɓe leyɗe Afrique tawraka kaldan e tawdama kaldan mbiyeten e hooreɓe ɗe leyɗe haɓoje jonnon fu leyɗe Afrique nanodiri yahrugol hooreɓe yoga leyɗe muɓɓen tefude kaldan dow inde Afrique fu ɗum ko dow nafoore Afrique mawde saabu so nde hamde Ukraine ana battini e faggudu aduna ɗo Afrique ɗum ɓuri matede kambari rafi jogaɗe ɗe ɗo leyɗe so tawi ndelle Afrique ana wawi waltirde jam hakkunde ɗe ɗo leyɗe ngal jahangal famete ka jonnon ko ɓe gatta ɗum hunde ko moƴƴi wiyata en jayne le pays. A jarama no fewi Rama Diallo. Amadou Barouba. ɗum no selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi hande oɗo aljuma subaka Burkina Faso capanɗe jalti seppude hanki to nuna wuro mawgo wonirgo hirnage leydi ndi e ngo wuro janguji kuliyankoɓe no teska e ngo seppo hanki ɓiɓɓe wuro ngo mbaɗi erago nde hooreɓe ɓe ɓeydata ndenagol leydiwal ngal caggal nde yimɓe jeegoma wara toon talata to Nigeria limore waraɓe e haare hakkude remoɓe e duroɓe ana jokki ɓeydade ɗi fitinaji jamma talata ƴaɓɓinde nde e nder diwal Plateau saabima mayɓe yimɓe capanɗe jetto e joyo nde limore sakkitinde nanede alkamisa hanki ko foti no yimɓe capanɗe joyo e jeeɗiɗo barmi ɓe duuɓe nawama toon to suudu safroto. jantore men mawde paɗen koto Guinée e o saha sukaɓe ɗuɗuɓe rewɓe worɓe no rerɗiri waɗugol gimi hino wiye Islam ɗum ko sabu sukaɓe ɗiɗo Elhaji Oumar Balde e Mohamed Dieng ɓe no noddire Dimedi Islam keɗoɗen jantore waɗande nde. L'appel de la victoire est enti, il faut qu'on réponde. Allez, venez avec nous à la Coupe du Monde. Dimedi Islam. ɗi konguɗi etaɗi ñeña feppitaɗi fotina ko sukaɓe ɗiɗo lolluɓe noddirteɓe Dimedi Islam woni ko waɗiɗi gilangal polgal maɓɓe sukaɓe ɗuɗuɓe leydi Guinée naati e waɗugol ɗi gimɗi sabu maɓɓe Fanta Bari ko ɓe sukaɓe ɗiɗo woni ko rerɗinimo waɗugol ɗi gimɗi hikka ko kanko woni bakkilaɗo Guinée e ngal folotira leydi Brésil ko ñande gono min nena men jooɗi kaya yesso télé mi yani prestation sukaɓe ɗiɗo ineteɓe Dimedi Islam
dane jonge mabbe intéressé la moja parce que men jodi meni jaka pulo no ya lide di français ngal di ma après ibidon men hidi do minge ben franchement ben non jondi l'information slam le foot moja non donc slam vraiment mi yebi place en ngone mon quoi mais faut dire déjà la Guinée comme champion national 2020 kika ko min ardo to la Guinée fo fi championnat mondial de slam 2023 Brésil mi do li mi gollay fi mum Alpha Oumar Diallo ko suka waɗowo e weltorɗo ɗi gimɗi islam min ko naadilan e o islam ko weeɓitugol miijoji hannde e kala piyum welata fiitum satteneji no heɓe o seeɗa moɓɓen sikka ko yima ama onden sattene donc kono ma yeehi seeɗa ɓe andi na piyum bonkum e jama on kadi faamugol nafa piyum kum mais je préfère hiroygol ka duɗɗal ko ɗum men andi ko amen Fouta ne soit pas étonné de mon talent komi pay kum flawa wola dane dow nana si a folaylan ko ma adawa chez nous tu vew paatila ka duɗɗal hoole sene rondaki gandal ne wona e fondotonde dongal komi hollata gouvernement leydi Guinée koɓe wallitu kum piyum ɗon par ce que ɗum ɗo sa waɗa islam koma jangga koma dana hoorema donc ɓe anduna piyon bonko non min komi towtogorina gouvernement guinéen ko ɓe eto gala ɗum noon jannete ay ka école di Fatoumata Baldi noddirteɗo pastoral koye ɗemgal pulal o ɓurata waɗugol ɗi gimɗi ngam wurnitugol fina tawa on ka école primaire mi waɗayno poésie ton ko noon weliri lan han mi continue e munno sattende no mi moƴƴa noon par ce que gouvernement on fayda ɓe wallitota ko siga ɗin piiji ka fuɗɗorde hari min fotta e sattendeji wonde min fokkita e spectacle mawɓe ɓenna men yahata wonira noon lutta men yahata wonde men yaha wonde ɓe jokkita men ɓe piya men min ka nder gimɗiyan ko fewndi wo ko ɗum ɗon mi haalta fimu jente fooge wuttama dambe wuttama laala seɗama Fouta hewtama en hewti Fouta ka tufunde waliyaɓe hooloraɓe jente nebban nayi urilan kosan nayi urilan en hewti ka wuro kenum ɓuuɓu ku wi fiilan nayi ɗin jiri loope jiiɓama ceɓe sirama lanɗam fullama tuppalngal monnama daabeji ɗin ɓannama koka wuro wona joni fayda himɓe ɓen ɓe yeggiti namuji ɗin quoi ko fi ɗum ɗon noon waɗi hami waɗi on poème pular ɗon fiimo kala yo andi to iwdi mundi ɗum ɗo la weltore moƴƴa ko tawi ko la wadde ɗum ɗo par ce que saabu on slam pular ɗon mi yeehi han Sierra Leone Abdoulaye Djibril Ba hino tawa e ɓen sukaɓe ɓe dimedi islam joni hoolare ko himugol mi falano wadde kono hay mi landaki mabɓe ɓayi la gandiɓe ɓe jaɓatano min wanni oɗo waɗugol slam on e dimedi islam mi inspiré ke mabɓe buy mi winday fi gandal mi winday fi tampere jonnugol suka ɓendole jonnaɓe hoolare kala ko ɓe hi goɗɗo waɗi ta ɓennu kamɓe ɓe watade ɗum noon wawugol ko faale jeune fille battante même sans glaive toi tu ne mérites pas un homme banal ni une relation anormale bientôt tu verras ton halal plein de morale dépourvu du haram hololan ko malal le foyer c'est pas anal on te dira que c'est fatal kono ko muñal na ɗum woni pinal hakkunde mon ko pottal jusqu'à l'épreuve finale Badiem Babari noddirteɗo bad hertorɗo pinal winduɗo deftere gimɗi islam noddirteɗo slameur de l'ombre ko eltowo kadi fayɓe e himo tawa waɗuɓe ndeygu e ɗi gimɗi ko ɗum waɗi himo weltori hoore makko e sukaɓe ɓen fay koy hande jaaɓi windugol ɓe jaaɓi janngugol ara meɗen welti par ce que hande meɗen mari ɓiɓɓe si min fini min tawi ɓiɓɓe men men kadi no wadde siga mum e jaɓude windugol e janngugol ko weltare tum hande pay koye no sodde ɓe ƴettude nder mbuɗɗine nder difa maɓɓe kan kamɓe tigui ɓe sooda ɓe hewta ko suudu ɓe jangga so ɓe jangi a tawi mawɓe maɓɓe ɓen tigui honde noddatama innama mi weltika fof a tawi mi gerdi e ɓiɗɗa on han fino wawira janngugol deftere nde fo mayre kono ara hande o jaɓali kono deftere ma nde ñande o soodu noon nde o jangguine ñalande wotere ma ɗum balɗe ɗiɗi ara o gayni janngugol minen aray minen welti fota min hande nde deftere arande nde inde wiyetende l'islameur de l'ombre ko ɗum woni objectif mayre on tigui tigui ko ekkitugol pay ko wiyete slameur jo ko neɗɗo wawɗo manipulugol haala ara so yewti yimɓe ɓen jaɓay mais tawama e nder compétition international islam continent africain o min tawama e nder mondial ɗum fof ko minen tigui ɗo immanade hoore amen ɓe daɓɓa kalisi ɗi min yoɓa biyeji ɗi min yaha min waɗa ko fi ɓantugo leydi ndi ɗum fof ko fi ɓantal leydi men kadi guinenaɓe ɗuɗuɓe hino holli wondema haray hooreɓe leydi ɓen hino hani tambitagol ɗi gimɗi jente fooge wuttama dambe wuttama laala seɗama Fouta hewtama en hewti Fouta ka tufunde waliyaɓe hooloraɓe jente nebban nayi urilan kosan nayi urilan en hewti ka wuro kenum ɓuuɓu ku wi fiilan nayi ɗin jiri loope jiiɓama ceɓe sirama lanɗam fullama tuppalngal monnama daabeji ɗin ɓannama koka wuro wona Mamadou Dionga Siba Conakry RFI. On a vite compris que le talent n'est qu'un talent si on ne le bosse pas. Aucun cheveu n'est lisse
si on ne le brosse pas. Notre art est un marché, on va y vendre la Guinée. Coupe du monde fait, Io, on a Guinée. Arema Yaden, montrer au monde ce qu'on vaut. Allons garnir notre palmarès des coupes, y en a jamais trop. On est plus fort beaucoup, venez tous avec nous. Le monde nous appelle, soyons à l'heure, au rendez-vous. Avec des rêves plus gros que le sommeil. Allons être ces étoiles qui brillent comme le soleil. Rencontrer le monde à bord de nos plumes pointues pour percer et ne plus jamais passer inaperçu. C'est vrai qu'on est des dimédis, mais notre art est plus vieux. Si nuageuse sont vos vies, alors nos textes sont plus vieux. Dimedi Islam en jettibe en jarnibe Ibrahima Ba ayettama a jarnama ton to karalagal to Seydi Ba ko moddi fo yetteba en jette jarni dennagal heɗotoɓe refi fulfulde teddube ɗo e silmaji 30